Aa musiɗɗo, ko mo alaa boobo bambata biini. Haray no sutorɗon non. Ministre Ousmane Gawal fittani en gonɗi. O fittani en gonɗi, ay ɗon anndi yeeynoɓe ɓen Air Guinée jaɓaali ngal artirde. Haray ministre Ousmane Gawal ɗaɓɓani en compagnie ɓurɗo e njanɗude, ɓurɗo e moƴƴude e innde président Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi jama on dimbi ha fiyo ministre Ousmane Gawal iw ka poste makko ministre de transport. Kono non o addani en otooje kese. Kono non o addani en kadi avion je waawooje tawde représenté e Air Guinée. E mawɗo wawɗo kaka hoore luuboto. Awa ministre Ousmane Gawal holli ko mo alaa boobo bambata biini. Awa ko anndingol on Air Guinée artana en woni. Hara la Guinée no mari avion je. Hara sa fokkiti Sénégal, Libéria, ɗo ha Sierra Leone, ma Labe, ma Kankan, ma Zérékoré. Haray koye avion yahata sa bonna. Haray no anndirɗon no moɓɓe yeyno Air Guinée alaa ko wowlaka ngal artaali. Haray ministre Ousmane Gawal addani en nde avion je ɗo. Haray ɗum ko teddungal e mon jama la Guinée, ko yon weltano président Mamadi Doumbouya. Sabu na buyno wiide on, leydi ndin alaa ka golleede, leydi ndin alaa ka progressude. Ɓe no haɓɓiti en naata e piiji maɓɓe ɗin. Hay ko ɓe sutori gite maɓɓe ɗen kon ɓe reconnaissata. Awa yiɗe avion je ɗo ka, ɗe ɗo ko innde Guinée ari ɗo. Ko Air Guinée Simandu windete e majje. Simandu 2040. Hara si ngal immike ɗo ko direct Sénégal. Ɗum ko teddungal e mon musiɓɓe am. Ko mo alaa boobo bambata biini. Ko wulli mayɓe, ko anngal wuuruɓe. Ko wulli yawɓe, ko anngal jooɗiiɓe. Haray ka tigi tigi laamu président Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗo sanzani Guinéen ka laawi. Ɗum ɗo sanzani Guinéen ka cuuɗi. Ɗum ɗo sanzani Guinéen ka courant. Ɗum ɗo sanzani Guinéen ka huuwondiralji. Awa ko anndingol on fof mon wakkile, déterminé, anndite gikke bonnetaake e wonande marɗo gikke. Président Mamadi Doumbouya, o tambitike leydi ndin, o yiɗani Guinéen ɓe ɓen, o organise e élection ji ɗin. Haray hannde ko lutti ɗo élection ko fii sénateur. Si ɗum ɗon lanni, haray ta gooto sonjuɗo hoore mum. Musiɓɓe an, welte, préparé. Anndi ton tambitagol président Mamadi Doumbouya, ɗum ko nafa men ko juuti. Ɗum ko nafa leydi ndin darurin. Haray ko anndingol on fof mon, hannde so yii Air Guinée arti, ko président Mamadi Doumbouya laami. Sina ɗum Alpha Condé laamike ɗo 11 ans, na terrain mum, na taxiwal, na laawol. Ko ɗum si mi goɗɗo no kellana Alpha Condé, haray ɗum hino yurmanmi, no kirɗanmi. Sabuna Alpha Condé fuy wallaali leydi la Guinée ndin sina lorra. Haray non onon wonɓe miijanaade président Mamadi Doumbouya mayde ɓen. Onon ɗo metti waɗande eppi kon duttudugula o yinkoy, yinkoy foy lemma o yinkoy fenaande oy. Haray ɗo menen la Guinée ga tana o ala. Haray meɗen e jam, meɗen e jam. Wassalam.